sababude jindere wonande nde joom golle en joom kiraɗe en joom bottaji en jiiɗa e haajuji goɗɗi saha o ko saha ɓittuɗo kadi faya koye lewru koorta keblanugol ɗum fof ne jinda won ñalawma o hawri koye ñalawma jiddere nden jiddere nde ko nden minen koye men tardinmi e wawde fuɗɗade e waktu ngannduɗen ɗen fuɗɗade ko waktu sappo miijo on 10h00 mataw dasima ha yettimo ɗo emin ñaagui hen yaafuya no feewi kadi e déplacement o fof sinno ko jogonode feere tawa ƴewat taxi moto yahana wotuɓe fof kono mataw enen fof ko ni dañirɗen tan ko dilluɗen hen ko yo wonan en barke tan ne wonno mbi gandal janguete barke soode eyi eɗen gari ɗo hannde e wostodirde miijoji e wallodirde e golle ɗe ndenduɗen ɗe woni alhaali jangde nde nde wonno jangde ko yimɓe heewɓe kuufata ɗum ne waɗi dow to dow ne waɗi kadi haa less ne waɗi ɗo hakkunde ɗo yiyama hannde ko mbatten ɗo ko taw ko hakkunde o jiɗɗen ɗo wadde nde wonno Allah ne moƴƴani en dow o toon ne timmi dow to dow to dow to ko ceerno enen ko ceerno woni fof kanko bismi jangde nde kanko duwe jangde he kanko woni e hirjinɗen e kala saha e haalande en hol ko dañoto e nder jangde nde woni jangude hen diine mum e neɗɗagal mum e fof mum to dow goɗɗo dewɗo hen o ko ceerno Djalaluddin Ba e wallidi makko o serani waɗande en hebloji e jewte e janguinde en e findinde en holko woni anni e ceerno e ɗeɗo golle e kadi sen ndewi ɗum holko keɓeten hen ɗo hakkude ɗo noon ɗon woni hufɓe goomu jangde woni ɓeeɗo ɓe jiiɗon ɗo ɓe ha e woɓɓe ɓe keɓani arde ila e janguinoɓe ha e hufɓe ɓe kala balɗe 15 miɗen jooɗo ko joomen haqqillaji kisɗi min miijo holno mbatten ha jangde nde ɓeydo sembude holno mbatten ha jangde nde ɓeydo ngarɗude holno mbatten ha jettoɗen fandare ceerno nde kadi janguinoɓe ɓe ha e horoɓe jangde ɓe saha fof ɓe jiyat won caɗele to duɗe to ɓe tonga so min gari batu min jewtide hen e nder ngol jewtidgol noon feeñani min wonde eɗen poti rendinde ardiɓe duɗe ɗe ɓe gossodire miijoji e dow ko Allah halfiniɓe duɗe ɗe kalfiniɓe ko holno ɓe mbatta ɓe darodo e men enen fof ha mbawen heɓde résultat ji moƴƴi ha mbawen heɓde gartam ko ɗum addi en ɗo hannde ene wawi taw ñalawma goto ene famdiri ɗum ni saabu hebloji ɗi ɓe wiyata ko ɓuuri famdude e heblo ko 72 heures woni balɗe tati ene waɗa yontere ene waɗa ko ɓuuri ɗum joni noon haade woni koye fuɗɗode kadi saaha one faaɗi en mbaɗat hen ñalawma goto fuɗɗode ñalawma goto o mawo jangguino en hol no mbattirten e holnde wattete ha timma ɗum waɗi min garani janguinde on hay sinno wonɓe keptinɗo ɗo ko seere moon ko wayno am kam min e woɓɓe woɓɓe min garani janguinde par ce que min gona janguinoɓe kono ko arde eɗen gostodira miijoji ko tonga ɗo ko ha eko jogori arde ko watte ñalawma ko fof ko hunde nde ganduɗon ene wawi taw onon ɓuuri min ɗum andude ni saabu ko onon cuuɓa to duɗe to mbaɗa hooreɓe duɗe ɗe sa yi duɗɗe cuuɓimon gardini on duɗɗe ko hoolaɗo ɓe jogui e moon ɓe jii hen katantagal ɓe jii e moon ko heewi ko ene wona sababu ha ɓe gardi on wadde koɓe jii ko min jiyani ko minen ko hen min pamata ɗum ɗum waɗi eɗen gannoyi wallodirɗo e ñallal kurgal ɗo gonten ha takkusan so Allah jaaɓi inchallahu taala min jafni on noon duɗal ɗo hoɗaka kono mi sikki ne waɗi keblorde kadi wasata ɗomɗuɗo e men fof to yeede wasata kadi elleɓe mbaɗanen programme pottani e hay soko meɗel so Allah jaaɓi ko ɗum woni ñallal ngal e nder hen noon e nder hen ɗo ko windande wootere e neɗɗo gooto e nder duɗal eɗen keddora bindande ɗiɗi goɗɗe ɗum waɗi kala ko yonti hen no jawirɗen fof noon mbawɗen heɓde ko heddi ko eyyi kala ko yonti hen tan jawen gollude ɗum kono noon e nder jawgol he kadi amin ñaagui on kala mo famani yo lamdo hay goto woto jogo hen ɗehare walla ngamela
walla amde namdade janngo e jam so yehi toon tawa ha gollum kala mo famani yo wanni jungo yiye on sa namdo namdal mum no namde ɗe kewi fof ko noon windande ɓeydoto alɗude sabu kala ko min ngala ɗo e ñalawma min tonga ɗum min jiiloyo kala ko min mbawa min ƴeewoyo wawɓe gaddoye ɗum taw hankkadi min gandi ɗum ɗo foti waɗede kono so tawi on namdaki on deƴƴi min cikkata kon paami walla komin ɗamini ko taw ɗon paami ko ɓuri ɗum eyyi joni so tawi en dowi ɗo goto e men fof ma waɗ présenté holi kañum hol duɗal ngal notani ɗo on saade poɗɗen natande golle ɗe so Allah jaɓi eyyi min ko ɗo e leegal ukasi ngal ɗo ɗo jeeyade kono noon ko min mataɓe kalfini won e golle jangde ɗe ko wiyete hoorejo goomu jangde ɗe e hoolare maɓɓe e teddungal maɓɓe ɓe gardini en kono eɓe duusi en eɓe balli en wonko heewi ko mbatten ni ma mbiyen ko kamɓe gone wadde e dow hoolare ceerno Jalal kadi tuggi maayo golummu ngo haa to worgo haaji en mbawa qimade haa to worgo haaji ene wawi yaade ha naata e guine ene wawi yaade ga ha naata e gammu ene wawi yaade ga ha naata e guine Bissau tuggi maayo golummu ngo banggue rewo ha fayi worgo mataw ko ɗum ɗo woni ko goomu jangde halfina tuggi maayo golummu ngode ha fayi rewo ha Mauritanie ha alaɗo haaji fayi funnague fayi hirnague halfina ɗum ko ceerno Sada Amadou Baylo Sy goto hen fof noon ne jogui wallidiɓe no jiiruɗon ni enen fof ko hen jeeyɗen e mataw en gari ɗo emin jagguɗi en en gar enen ɓeɗo tato waɗande yimɓe windande heddiɓe ɓe ko arɓe kadi wallude enen juɓɓudi ni en ganni ñallide ɗo ha hiira amin ñaagui yaafo e noon fuɗɗode ha wontode kala ko jiiɗon hen en wona sago amen wona assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh amini on caggal ettude Allah e juuɗe nelaɗo makko yo jami ƴiisi ñiɓɗe tabitɗe gonen en e so ɗum yawti no Amady Diane Kassé wini woni sababu henduɗen ɗo hannde ko goomu jangde min noon mbiyen ko Baballe Diallo ɓurɗo andede Barbel Guelɗi to leegal Daaro eɗen gari ɗo noon wallodirde e makko kanko hoorejo goomu jangde o e yantude Amadou Samba Lo wonde en ngar mballodirel mbaɗen hooreɓe duɗe ɗe heblo holno ɓe kufirta duɗe ɗe e nde tawno kala ko ala hoore yahata ɗon kadi kala woni koye sappo yahata nden noon neɗɗo so halfinama duɗal ina moƴƴi anda holno foti jogora duɗal ngal ko mbiyat ko saabu eɗen nganndi so tawi koto banggue tugel ngal wiyete parent d'élève e jinnaɓe janggoɓe ɓe ɓen alay saago ɓe gooda kono kadi janggoɓe alay saago ɓe gooda jangguinoɓe alay saago ɓe gooda alay saago coccodiral e jofodiral waɗa hakkudeji mabɓe nden noon goto hen foti fotande holko woni darde ɗum ɗo sababu darde men hannde min calmini on gorkal inde muɗum mo yettode ɗum min mbiyetemi ko Amadou Samba Lo beaucoup tema wata jara eyyi no mbiɗen ni min mbiyetemi ko Amadou Samba Lo enen fof ne gandiɗen ni Allah nawni no ceerno Kassé Baballe wi ni goomu jangde kala e saaha serani e yurntade holko nawrata jangde yeeso holko nawrata holle men nde yeeso e nder miijo ngo noon ɓe gatti ɓay duɗɗi e mbeɗe hooreɓe moftoɗon ngalo e jippude hani ɓen reddinede formé hoorejo haalne holkon golle muɗum kafinade ngal haalno holkon golle muɗum kono kadi jippude haalne holkon darde muɗum nden gorko wawa naftorade nden ko golle mum ɗe saabi oɗo ñalawma cuɓaɗo beele bandiraɓe tan mbawa tawtede mbawa naftorade an wayni en jiiɗen jiiɗen ni wadde goto men kala ceerno Kassé wini garɗo ɗo addi hen ko famodirde addi hen ko janggude yiɗde famde kala mo famani yo nam persinaji hamnaji adden gosude miijoji kala mo famani yo nam sa namdima ko min gandi min kalama somin ganda wonani hen tawre min jiiloɓe gadde gadde men min jetti on min jaarno jaarno calminama goto e ɗum on ndeytude muɗum min mbiyeten ko Mouhamadou Siraji Gueye jeeyami ko ceerɗo goomu jangde Allah jarama on jarama bisimilla moɗon assalamu aleykum mi calmini goto kala e gonɗo e wonde yettode men min ko Siraji Diallo Daaro Jirata woni ganndinowo ɗuɗal daarugal ko
calmitama oɗo kama Tidiane Diaw leyka rahmatullahi ko terɗe Gomu Jangde woni kalfinaɗo yuɓɓude kalfinaɗo ngal yafotan e Gomu Jangde on jarama jokkere ɗam wonde jabbotoɗo e wonde jaltini yuppinde jokkere ɗen ɗam so tawi wonmo arani ƴeewoy so tawi mo selli holko heeɓi mo walla so tawi wonmo weñodiri e duɗal en waɗa feere joƴƴina hakkude maɓɓe haɓe jiifodira ɓe jafodira ɗum woni yuppinde jokkere en ɗam hakkude jangoɓe on kalɗo ɗum ɗonani min fayde no feewi mi janginono duɗal gotal wonmo arani ɓen balla wonto yaano kadi mano yidde mo jangde nde mo refti to duɗal ɗo salmini hande ko yettade wona jomimo hande arani nde balla ɗum te a wonani piye duɗal omo faye duɗal e o so yettade o maata hono yo jaɓɓorimo ɗum mbele ko noon foti waade walla mbele ɗum koye jokkere ndam jeewa mbele ɗum ko darde hoore wadde so ɗum woni omo jibin caɗele hooreje ponnoɗo yaade so ɗiɗo ɓe neddodiri walla beñodiri walla famodirani o yaha joƴƴinaɓe o yewtida e maɓɓe haa ɓe jiifodira so tawi wonmo arani o yaha ƴeewoyde holko jagguiɗi mbele ene selli on sababu arani on noon so tawi neɗɗo ari haa ɓadima duɗal ngal ɗum mo kaali an ɗon arade e balla fof wona ni o ƴeewoyaɗum kono mo wurtina on arade e balla fof o fooye on hen kadi ara rewe lewru ndu maayi gila nder est ce que on hoore so woni duɗal so ɓoyi ngal safara wadde on ne weñodiri e oɗon mo wi joni hoorejo foti ko wadde feere jokkere en ɗam wuura e duɗal mi annda so moɗo timmi hoore kono hay soko ñalawma gonoɗo ko wonani seeɗa faga sabu waɗi feere ha duɗɗe fof ha jowdiri duɗal fof wonnomo banggue gonga ha wi duɗɗe fof yo jiironde ko noon noon foti wadde e duɗal jonde hoore so jiiro duɗe ɗo ma taw toon affaire kinde nde jogui kinde ɓe hen ko hinde nder ɓe hen ko nde hinde ɓe hen ndendi galle ɓe hen takkodiri sangeji ɓe hoorejo ene foti so alama haɗa daño arde o yuɓɓina jonde nde o wasa wadde jonde nde wasa wadde goomuji wasa wadde galleji walla kinde o ñoododiraɓe hono jokkere ɗam ɓoy ko jeeya koye nde hinde walla nduto robbuɗo e leyɗal he oga jeeya ko ga walla ni o jeeyaka e goɗo wuuro o immuni koye wuuro wonmo waɗa feere e jonde he haa ɓe jiida iwdi ɓe jiida jiidigal ɓarigal ɓe ndenda jonde duɗal ngal wona sababu haɓe jokka en ɗum waɗi won jaltirɗo komomoto ne heewi fayida no feewi no feewi a jarama ɗum kadi jeeya ko heen sabu ɗum ɗo ko puɗɗude tan ɓe mbaɗo ko puɗɗude tan kono ko ngaddoton ko ko heen kadi yaltat ɗum saani on jiita ɗum ɗon diga gongen ngel nenɗa dimnirɗenɗa toksen koyi ko ɗon ɗo jankiniɓe voilà hoore jowono jankiniɓe wasa wonde a min Amadou Tidiane Kase ardi Gomu Jangde ɗo tan wiyane wiyene hutoro jamiroje doole wona noon sa waɗi noon yimɓe ko seeɗa jaɓantuma so ɓooyi a watta yeeƴade e yiyata hen noon so ɓooyi caaka mbiɗe so ɓooyi sa wena ko wonno sababu ha gonɗa hooreje woni affaire jangde nde kamɓe fof ɓe keɓan ko nane heɓa nane tan mboɗo heeɗo e radio he te lebu Sira Diallo final jango koye élément ko ceerno jarani haalata wonde malaikaji yinde notoyi wontoɓe notoyi ɓe garde goɗɗo wona malayika ndeɓe jamiraɓe tuddel babanam o sali sujjude holɗo wiyeteɓe ellinane ceerno jarani haalata wiyeteɓe iblis o wiyete nde o sali sujjade babanam nde hol sababu o sali on ɓaddino salat mo woni kidani holɗo watte ni halkare holko sasa walla holko jogiri arde bonnude lancude tan ɗum kam ko ɗum tan sabu nde Allah hankiɗum nde o ñaaji Allah gueɗel goto on kam o jaɓi Allah ko goto kadi dokkat o wi jimmi ko dokkatamo ɓuura ha o wi maɓe bonnuɓe kamɓe
o wiman bonno kam Allah yo hayde jiyam o wi hayde jiyam ay kam o wi hayde jiyam joni mawni kinare de wona tan rokkude ma caɗele to ardade mo dunal to ala so ɓooyi ɗum jibinat wonde sababu ha bonna dunal ngam taw hande an yano windi kaari oɗon janga kaari oɗon janga kaari oɗon binda ha ngayna ndindina yimɓe ha ngayna kono ko wiyete momo gonen toon rewa kadi ha caaka yimɓe haga te wona sahiɓe ɗen acciɗɗon de ala hefta hen ten sabu e nder ko kollata momo ko woodi e maɓɓe eftoɓe salanade o walla eftoɓe dartade men walla ɓen ɗon joni mbiya ko ma ndewa e men ha hay goto andal haalis ko ɗum waɗi so tawi o hoorede o ronki hebde yaltinade sa renake heɓata ko mawnikinade te so heeɓi mawnikinade tan heeɓi caɗele wadde sa ardino yimɓe a leftitin to kenaɓe yeeso ɗum ɗon minen hooreɓe kala hen mo joguinoɗo ɗo jikku ɓe wat feere fewde ɗum kadi dowra ɗum min ɗum yo hen hooreɓe ko ma yaltino ɗum mbiɗa wona bindol konngol lesi hon bindol gongel ngel lesi hon jankiniɗo taw jiɗa jantiniɗo jaɓɓotoɗo min mi tawi ɓeɗo dañir doole wiyeteɓe Amérique ɓe dañir doole ko helmere woltere wiye marketing jeyduji maɓɓe golle maɓɓe biroji maɓɓe kala koɓe liggono ko nden helmere ɓe dañiri ligguyete marketing oɗon marketing no e nder makko ne jogii ko wiyete jaɓɓade e dusde kamɓe mbiyata ko client so tawi ka liggoto kono ko wawi wonde fof sabu ka hoorejo yimɓe ɓe ne ngara e duɗal a ardi duɗal ngal so ngal wuuri ko wone ma so ngal yaari yeeso woni ma kala ko yimɓe dañi hen aɗa feccu e moƴƴere ko an woni wadde jaɓɓotoɗo client en ɓe ko almuɓe ko an woni duusowo client en ɓe ko ɗo pewnata duɗal ngal ɗo kadi ngal samata e juuɗe men sabu a wi jaɓɓade almuɓe ɓe kala nde Allah wawnuma jaɓɓade goto fof e martaba mum cukalel ngel mawɗo o jinnaɗo o mawniraɗo o miñiraɗo giƴiraɗo o sa wawi jaɓɓade ɓe kadi a wawi dusde ɓe ndeɓe korande jaɓɓoɗaɓe duusaɓe an hoorejo kala nde ɓe jottoyi galleji maɓɓe ɗo nde ɓe miiji jangde fof ɓe miijoma hen nde ɓe belti e jangde he fof ɓe beltanoma hen so tawi koko weñi ɗum kadi kala ko peññinɗa e dunal he ko ɗum rewata ha kesa ɓe gaccoro jangde ɗe manam so tawi aɗa hetti aɗa felmo aɗa dukal aɗa ñinga ɓe seyfitaɓe a teskaki ɓe ɗon ne kadi ko noon waɗata ha ɗum battina e jangde nde sabu e nattat yiide jangde nde nden ɓe jiyata an ko mbattaɓe ko fulɓe mbiyete ko beele garñe waase beele heɓe garñe waase ɗum waɗi jaɓɓade e dusde koɗo sabu hayso neɗɗo wona koɗo e wuuro he wona koɗo e leyɗe he kono ko koɗo ko tawmaɗo kala nde gandiɗa neɗɗo arde ɗo ngaɗo duɗal enen fof poti ɗo ko duɗal marde ɗen wiya ko ceerno jeeyi kono adiɓe arde ɗo ɓe ɓen ɗon jahiɓe hande adiɓe en yetta ɗo kamɓe kodi jaɓɓade ko dusde kala no gandiɗa neɗɗo an woni ɗon jarima poɗɗa jaari woni ko jaɓɓade e dusde kono so ari o salminima aɗa winda ɓayano ala temps makkude e jaabade walla o lamdoma dabi arade kono ndeƴƴa jokka haadima walla o ɗomɗo o yiɗa yarde o namdoma hayso ko ɗon hayso a jeyaka e galle kono ko ɗon ko tawma a adimama hayso ko leƴƴande wonko ɓurɗama humpitade ɗum wadde aɗa yiya ɗo koɗo woni jaatike koɗo mo adi e galle en dokkari yeru ceerno radiallahu taala anhu immi Fuuta wari Kolda galle ceerno Umar Touré kaw makko ari samminde jokkude maɓɓe enda ceerno Amadou Baro immi Mbour ari ene wiya yo yiiɗo jiyaɗo Allah baaɗo ni rokka ɗum ɗum ɗo o tawi ceerno ko koɗo e galle kono ceerno kadi woni jaatiki makko e galle nden ɗo so ɗum keɗoɗen keɗo tani isa moom no ceerno teddinirimo ni hay jarguel ɓen beltoni hen ndege yo koɗo o aɗa yiilade ko ceerno ko ɗum waɗi soynade koɗo ene ara e galle walla e nokku sa jaɓɓaki mo
walla a riirimo walla wonno way ene wawi taw ko addanoma ni mbasa ɗum tisa sabu a annda ko addi wadde kala garɗo e duɗal e woni jatti on ko hooreji duɗal ngal ɗum waɗi onon mbiɗe wona nde min hay min mi naftorto ɗo ko mbiɗon ko sabu kadi garɗo e Gomu Jangde fof mami jaɓɓo ɗum onon dokkimin e bindande onon mbi min jaɓɓade ayi jaɓɓade ko heddi ko ceerno Baba Galle haaliɗo ɗum ɗo way kono ndeni waɗi kono kuule nanodiraɗe ni ɗum ɗo hoyi way kono kuule nanodiraɗe ni ko toga togi ay ɗo joni wonde ɓesɗo onon ɓuri andude ɗum onon ni ko minen poti lamdade min Mamoudi ɗon laani seeɗa mi lamdo holko foti wonde darde ɓesɗo min noon woni ɓesɗo ñanden e réseaux sociaux he seeɗa mi segala ɓesɗo heewo min ko binoɗo ni comme binoɗo min ƴeew so mbiɗa wawi awtade image o nelda ɗum Dakar TV yimɓe mbaɗa hen débat cukalel ngel cukalel gorel ngel tuute comti ma ngel cukalel ngel tuute comti kono yummiraɗo ene fiimo piggal wasara mawni joni me no wawi joni esthétique walla yummiraɗo ene fiimo piggal hayso ka jeewannoɗo ko yimɓe ko paara yimɓe ɗum walla ka yimmora ɗum sa yimma yaha jijjira ko imani o fiimo piggal cikkata wona turde comti o rokki on ngal cukalel tawsel o wi on yo fonko o tori ko fonkol ha ɓoye ɗum simmito kelle ɗe noon jaran ɗimmoɗoɓe mahe ala yimɓuɓe mbaɗa o yurmotako ɓesde mbiyemo jiwinna ha ɓoy gomi miijade ɗi est ce que wona binda est ce que wona binda taw wona kam yimmakko woni e fiide mum ayi won image goɗɗo kadi yantono ɗiɗo dumunnaji onne kadi ko gorko wonno e fiide cukalel tongsel cukalel tongsel gonko gorko fiye ngel talla ngel e malla e te ay ɓeɗo fof ɓe tinani eɓe filmé ɗum woni ay jaman ko jarta hande waɗɗo kala yo rento caméra ji nden partout kala ɗum waɗa wande filmé ne wawi taw filme ko falantere de ne wawi taw ko yummiraɗo accimo caméra e nder suudu he ene wawi taw walla nanɗo dillere aɗa filmi kono image o sa ƴeewi a tawa image ɗi ko gujjaɗi kadi wedda e aduna ɗum waɗi aɗa wawi heddodade ɓinguel maɗa e nder galle onon tan e nder suudu